بسم الله الرحمن الرحيم بندرابي يكوب أيها الوريد في فناي تي في تكليت ود الله يجول دنلا النبي صلى الله عليه وسلم أن تلمنا أن جورام أن بسمام هجام من كورا نقول إن وادو في إني فوق أن تلمني هلفا من ديني هلفا من آدم halfa men dini be kewden wiide he kala saha ngurna mabbe wona sere hede melda ene kay ko o kalata ene kewide be do sernaade ko kambe ngoni hanki ko kambe ngoni hande ko kambe ngoni jangu bangi ngurna men sen doki dalilu hanki de Allah adina adu de ngoni tibroji hanki eyyi min mbiɗen ni sernaɓe gurdam mabɓe wona seeɗa men ɗam ko kamɓe goni hanki kamɓe goni hannde kamɓe goni janggo sen dallini ko kamɓe goni hanki saabu hanki nde Allah addinde aɗuɗe guri tauji eɗen gandi ko ɓeɗo sernaɓe fuf en jafoɗon nde mbimi hanki nde Allah adina aɗuna eɗen gon tiguji eɗen gonni ko ɓeɗo sernaɓe kuufi en dokki en indi deftere e yamlode jibinaɓe ko ɓeɗo sernaɓe kadi goni hanki saabu hanki nde Allah feɗɗita hakkillaji mbawɗen yiide he nande teskade he mantade ko ɓeɗo sernaɓe kadi kuufi en janggin en qur'ana gandin en kadi no Allah rewrete sen mbi ɓeɗo sernaɓe goni hande woni hande e dareɗen jiɗɗen wonde he dañde firtude dogdude sen dogi kadi caɗele he perkide sen dañi dogoɗen kadi ayaji mabɓe he duubuji mabɓe sen mbi kamɓe goni janggo janggo oɗo koɗo tijjaɗo mo karangal ɗum heppaka naato galle tintinta naato suudu fuggata humta haaji mum bojji doƴƴe woni lajal so yettima kadi eɗen gandi ko ɓeɗo sernaɓe kuufata en fewre en ha nena en suudu wattidir sen mbi sernaɓe noon ko ɓeɗo jogiɓe duuɗe en jangguino qur'ana Allah o sharia mo Allah tongui en o e fiɗu cellino dewanen Allah ngal sen mbi sernaɓe ko ɓeɗo almeɓe jama ardotoɓe men gaddano en kadiɗo ma faam sen mbi sernaɓe ko ɓeɗo fakkiroɓe qur'ana Allah o ene pammine en ene tindine en ene jertine en dendagal ɓeɗo sernaɓe limtaɓe en ƴetti samnago men ɓurɓe teddude tawɗen ɗum he juuɗe kilifa men jibinaɗo men wasile men kono ceelama ndogo sali mo ñagon Allah he kala saaha yo Allah ɓoynuɓe jees men o ɓoy men kadi ardade en calmini laamɗo wuuro ngo to denɗi men siledia e lanji en jejjitani bandiraɓemen leliɓeɓe cellani rawaɓe softede eɗen ñaganoɓe Allah yo Allah ruttuɓe sagoji mabɓe bandiraɓemen gad ɗawaɓe wellitare ɓe coktide kette caggal eɗen ñaganoɓe Allah kadi yo Allahu ɓiltuɓe ha artude kode ɓesguli mabɓe bandiraɓemen ummiɓe ɓene ladde ɗanniɓe ala ko ɓeɗumen sona ko ɗaɓɓoyde ko gartire wuuro enen ñaganoɓe Allah yo Allah waɗan ɓe moƴƴere arta e dow jaam ko fagga toon kadi hewde famɗude yo Allah jippin hen barke kono hakkillaji kadi mbawata ummade ardiɓe men ɓe saare gonga enen ñaganoɓe Allah yo Allah moƴƴe mabɓe bandiraɓe en garti e jammaji men ɗi keɓnuɗen ɓe kewɗen kadi heblude hikka noon waɗi telɓanɗe saabu kewɗen ɗum waɗi ko ñande capantati lewru décembre e capantati fo hawri hikka woodi perkitte baɗɗe dirtinɗen ɗum kono holko woni fandare ɗiɗo jammaji fewjaɗi holko woni fandare majji pa
badin den hen eden gandi lewru décembre ko lewru ganduɗa ndu so lewru ndu mayi ko hitare mayde cukagu ene heewi hen wellitade te wellitade nde bellitode jiidani he wellitade ɓurde yiɗede hen diine men pewɗen ndeɗo feere ɗiɗo jammaji ɗiɗi so mbaɗi belma sukaɓeɓe haqqillaji men ma mbaw runkade ko gabbotuno ko ken jeeya haqqillaji ɗi garte ko jeeyɗen ko no bagge diine men gayde on jii hikka en mbaɗi conférence nane kikiɗe gandon noon ñalɗe ɗiɗɗi foof tettinira ɗum ko cukako fane sabu eɗen gandi cukako woni sembe wuuro cukako woni cenkal wuuro cukako woni ɗaƴi wuuro ko cukako woni sembe tiini saabu golle sukaɓe ne feydi ɗum hikka ɗum waɗi jammo o tettinira ɗum ko cukako fane no keeɗen waɗ noon oɗo jamma he kala saaha kewɗen ɗo noddude ko yimɓe joguiɗi wuuro gueɗe joguiɓe gueɗe wuuro tampanoɓe wuuro taw tampende tampanɗe gueɗe hen kewɗe yimɓeɓe ganda pamani joomi en nodde ɗo jodde kalde namde belma bellita kadi yimɓeɓe e humpito ha mbawa famde ko yahata ko yahate ko hikka noon wonɓe nodden ɗoy nodden ɗo kadi ko yimɓe andaɓe resdaɓe kadi gueɗe tiɓɗi ɗi yimɓe kadi ndendi jaggui ɗum kadi jaggal ala perditoɗe ala hen ko boni wadde joomi ne poti ɗo noddede kalde joomien kadi mbawa weɗɗidde yimɓeɓe mbawa huppirde men saabu yimɓe heeɓe en jihunen yaaha taw ganda ko yahata boni kamɓe noon nodɗen ɗo ko minguel men Oumar Anne eɗen gandi Oumar Anne ko kanko woni président comité santé kala ko fewde cellal en nodɗi ɗo kadi minguel men Malick Tine Malick Tine noon rawane o ariɓe ɗo koni hikka ko addimo ko ɗo jiidani ko anɗum ko rawata addimo ɗo hande ko kanko addi goomo jogui ɗo mutuel de santé nodɗen Ibrahima Sy eɗen gandi wuuro ngo ko yimɓe heeɓe jeeyi wuuro ngo ndendi wuuro ngo kono yimɓe witeɓe handicapé sa dani handicapé ko ngakkiraɓe terɗe eɓe jogui fedde fedde nde ɗeti ɗum ko Ibrahima Sy onne kadi noddama ara kadi jooddo e meɗen o haalana yimɓeɓe fedde nde ko yahata caɗele muɗum e perdite muɗum mbiɗen ni nane jamma o teddinira ko cukagu cukagu ngu ko fedde timmude jogui fedde nde woni gardi ɗum woni amalli mbo ɓurɗo andirde e usoy kankone o ari ɗo kono hande o ari ɗo hande addimo ɗo hande ko sababude cukagu fane e darde muɗum kala noon ne mbaɗɗen oɗo jamma eɗen kowi kewi noddude monsieur le maire hono musidɗo Aliou Gaye joni joni noon en keeɓi omo jogui calɓande saabu oɗon gandi wonko jogui o jogui gueɗe laamu o woni ko Dakar kono wasta won namde ganduɗa ɗe sen gari hen ɓayi usoli nen ɗo ko jungma ko ñama wasta ko waɗi hen wadde bandiraɓe haade men nadde e yewtere nde mi totten usoy ɓayni kanko joɗɗiɗo hande maire o salmina bandiraɓeɓe o bismo kadi arɓe usoy bismi merci Mamadou Alousseyne Mar idi idi foof mi salmini moon gotogal indinimi yettode muɗum mi salmini téléspectateur tiɗi foof mi salmini ɗi ganduɗa ɓe minen ndendi plateau o ɗo eni wono Ibrahima Sy Oumar Anne an Mamadou Alousseyne Mar ene wonde Malick Tine mi calmini kalmo ganduɗa ene yeeɓo FTV ene bismimoɓe ɗo kadi kamɓe ganduɗa ɓe
Amin Jodi Doyri en bismin kin arbe ki tawte emission en calmini dendangal yiddu wurngo yeboobe en calmini ki dendangal commune fane enen bel ko tan e oro emission kedi enen nyaagno yimbe e hitaande heserde yende won hitaande jam won hitaande kisal e bamtaare al rokku meden en gandu wondo faaden election ay jam wonay leedi donc en nyaagi sernaabe e yimbe kala en document droit gelma jam woni der leedi dum non bendiraabe Allah jaaram on jaaram ha boy men garti on Allah jaaraba jaaraba usoy totten kongol pour musidde men Ibrahima Sy kanko no o samdire bendiraabe hadal atle yowtan Merci, Momod Alseyne Mar. Adi fof ko kulliti yimbe weltaare tewde nde dental ngal ɗo hannde kawral ngal ɗo ngam ngandanɗa hoore ma rawani mi invite noon hen taw mbe jogui empêchement wonto jaanum e dañaano hawrude hen te jooɗade nde ha hitande tim affaire uji kalfinaaɗi gueɗe e nder wuro noɗɗe yo ngar hoore hitande walla mayirde hitande jewtida yimɓe ko kalfinono ko holno sifori ɗum ko hunde waɗɗo fayitde neɗɗo fotani ɗum tardude so wona taw ko gantutiɗo mbeɗa sikki hollitima gantu rawani kono ngolɗo lawol mbeɗa jogino mission haalnin Mamadou Alseyne Mar mais feere fo no mbaɗmi mais haytini on mission par ce que ɗum ɗo ko hunde tiɗde fotani ratede ɗum noon hollude tan fayide to tottumi kawral ngal ɗo jonde ɗe ɗo ñagade Allah kadi yo Allah rokku men jottade ni ko saani mbuur taw enen ɓeyden ustaki taw enen gone jam kisal e ɓamtare ɗum noon profite e hitande hoore hitande heserde comme no Amadou Ly wini wiide nde yo hitande won hitande jam e kisal e ɓamtare won hitande ke udditare e haajuji kala kumtal haajuji ɗum noon ade mi natoyde he yewtere nde salmin fanayna fof yettideɗe hoolare nde ɓe jogui ɓe desdingal ɗo gueɗal kedi kilden faade joni mbeɗa yii goto mabɓe fof no waɗi hen cungu mum no waɗi hen miidi mum no waɗi hen fodde mum ha timmi pour de résultat no wawa dañede min kalfina kan min goppida hen ɗi kalfina men min gayni kedi tabɓe ɓuuri hen tampude ɗum noon Allah jaaraɓe jaaraɓe hen nden ɗon hoolare mbeɗa welti hen mbeɗa welti e tawtorede jonde hande nde kedi e paam minen kamin acteur uji de développement saahaji won yiyoɓe amen boom cikku kamin politicien c'est vrai kamin politicien mais min personnellement acteur développement activité développement ɓuuri hewde eko mbo jahatmi ko saabu comme no monsieur Mar wirini o haali o wi Malick rawani wonno jonde nde joɗinoɗo hikku won oɗo goɗɗo mo jooɗi ɗo min ni ne hewki jahatmi yaama so alwurni yimɓe so mbuuri ari ene gas wonde mi nodde e domaine goɗɗo koyeten microfinance ko fate gueɗe ɗe gandanɗa hoorema finance ma pattude e rewɓe subaɓe gueɗe mbaɗe noon te minen darite ɗumne ko ɓamtare ɗum foof ko activité ɗi ndenduɗen ɗum noon wadden minen ko darde wuuro ngo darnade yimɓeɓe darnade diwano tan woni darda men minen ha ɗo yeeti mi yetti moon mi yetti yimɓe foof Allah jarama on jarama Allah jarama jarama ceerno Mar totten kongol ngol élage maritime o samdire bandiraɓe aɗa yewtan assalamu aleykum salmini ko foof inuyettoje mum fuɗɗirade chef de village imam gaydi wa FTV mi salmini doyen mon Mar weltare kadi invitation o par ce que wiide alhamdulillahi rabbil alamin weeɓay
osani rawani do ngon non be wonno e wat e wat ado kentare ke la hik hen jotum do en wadi to dama wat mi sanni kar bonde e diwano al kal bonde leydi nyaaga dal net fu tuddu bal e pantal moy on a ko ese ala jaraba jaram malik ar way tagudi micro wo bandiraabe be do wonde tato jodi mi kono malik tin jogi do mitelo et Oumar Aane jogi do comité santé o et Ibrahima Si o do ganda ko kanyum jogi ko fiyote ande ka pedidi en way kala su finis wak ka fo ka kawra bare en gen genis no fini har mo mi dar haytal mi to dabal ko tellal bal malik jogi da ko mutuel de santé woni yimbe helbe en ande mutuel de santé ganda ko mutuel de santé sabu hanki min karim wurugo min badi micro trottoir ko yimbe helbe tan ken nan ko ganda ko dum sa nan nan ko ko mutuel de santé kon kanta bandan waya jaram woni mutuel de santé laa ngo feewji dum haa yimɓe mbaawa safraade taw hen neɗɗo fof en waawa safraade taw tampaani e woni ɗum feewjaa ko 2016 un décret mo président de république hono Macky Sall tellin ɗum reenoy no ministre de la santé ministre de santé noon keewi ko ɓooyi ɓurno hen ɓurno ɗum jogaa tan ko yimɓe liggotooɓe laawu on jogoɗaa ɓesgu ma pawngi nja dispensaire chafro to ndor ko yene de heewani ndar mo maksal arne leydi wonde hor leydi e pemdo mutuel de santé wona yimbe wonbe laamura pour safraade e mutuelo to ndor ko yene sel wonde bangi chalal ngal remoɓe aynaɓe yi fof pour bangi chalal wonde neɗɗo fof en fori fot yottaade henen taw tampere fonno hen tampude tambaya no none c'est que pour une fête elle tocker en dam mbatteni bi men hande ni na dan mo ni mutuel de santé pandal mali do non so tewi neddo nani mutuel de santé yidi arde mutuel de santé wala yidi nadi mutuel de santé on hon wada e mutuel de santé o wada ko e der département o wonen ko nogas e joy mutuel de santé nder département Podor commune fof wada mutuel de santé wadde commune fana yo jogi mutuel de santé do woni base woni mutuel de santé commune fana yi mi woni mawdo be arkoke e gérant o be arkoke e trésorier on sey ndu gay ci nan taw wadde mi woni mawdo haro mo dal bureau leddi ni amu si jor mum sukkam tan mi rewe am won secrétaire ko biite Ousmane tan on ko jaanyum de ya won trésorier ko Fatma tan on jaa ko lodi wadde commune fo len en jigi do bureau won do maire o egno do won bien maternité men boy do gondo am pastor do antenne di gondo wadde kan naade fadi ne ko futira via lagun erinde etu bus familial woni etu woni yimɓe enen joɓe en jeeya en joɓe letti tet foof ujunaji joyyi lagu addi ɓen nani ɓe mutuel o wi ɓen noon wadde yo mbawa safroyade taw joɓani hay muɗum wadde kala jaaɗo bus familial ne rokka yamirore yaade dispensaire safro taw joɓani hay muɗum wiya hol koɗɗo hen naade wiya mbaɗen maritin gandatma wona mutuel jeeya wadde so yiɗi hen naade mbatta ko ndatɗo teme ɗiɗi won ana jaame fedde nde so jaame fedde nde noon e wawinde hutorade fedde nde en serti sabu neɗen wawi jeeyede fedde o hutorade fedde yam so yi ɗum hutorade mbaɗa temedde jeeɗiɗi awɗi temedde jeeɗiɗi won awɗi temedde jeenayyi laamu ngu ma waɗen hen temedde jeeɗiɗi goɗɗe mbaɗɗade on ɗuƴƴere e temedde nayyi aɗa ɗuƴƴere temedde nayyi hankkadi a naani henen a wawi hutorade safaro ka ɗuƴƴere temedde nayyi kadi wiya kadi ya laamu ngu woni kadi ya jooɗɗe ɗiɗi saabu ɗum gañi henen ko mbaɗon denɗam Aliou Ba pour andere yaya jamme
adi faangu joni joni dan kunya temne mun tan nan hande hande ben safra hande hande wadi fo ndoda lebi didi mbawa hutra safaro salam ke bada temedi jeemu pechabu bada temedi temedi tete chaban joyi ndoda ke lebi didi mbaage hutra safaro safaro ke postuji santé gonde e der commune fof sa commune joyi postuji jeego chafroji won posto tat dimat jañu cangay panay e jey wate posto fof ne yotti henen ar wol jogi carnal ma carnal wi dum adu mes ma dum ngurano fer sa di carnal o wati men tator ma and e an a fur safrad chafroda e jaake mitte de men biya jotti dispensaire on ndob hay mu to toy ari dispensaire a winna ordonnance de meja winna ordonnance ordonnance to toy nanen de dispensaire o ma to ta lab to e bray nay mu to toy ka pi am ba d'autorisation a fi nyere a fi temer jene ma sa ari tender fof to pare put nogas ngun an ko da ko yob heddi ko wallahu yabatu wallahu yabatu fayda bi ismi mbali fayda bi akra ko amen e woro dum won wal wal ari henet wi a jone kal jaw dispensaire ma ndewa to bureau won jena o Suleiman Cham wal to non won ma lettre de garantie won odo kay ummi koy amen faade doctoro won de xere ari a safu dum to yon ari an ken way safra kam jaa on safra at jaa fetinde let nan on dispensaire o ma heb toy wan hay mu farmana so yi ke nen ligre on ligre ke kal jaa pharmacie o 5 o tender fof da ka ngi fetcher fetcher won laamu yobat ji ha boy laamu addi fet won won hedi kape ji o men nga fene de ke ne hen jaa e bi ya boy laamu addi ke elwer ya ele fof hanke pata teme dit e foro dit sa teme foro dit langue en jogino safar ma hitan wat an ele go baddo teme dit e an ali ban baddo teme di jenay mon jor hitan to kare mon bo sellen en way safra henes so yow di hitan de ket am da ket mbara teme di jenit go to kelew ket mbara teme dit wat di fitu sun fami temi di jendi de ko hitan temi jendi de hitan su hitan de ko sun ba hitan de ko jendi ko ngarta ken bata ken temi jendi ko ba esting to ya fami chaf ba en sok chaf ra ko ma bu temi jendi to ya de sel ba en ali ba en da sel le ma safror khalis ma won barak yi ko ha ha fi tim hene ala jara wa jara malik ma min ngarte ma tam nyuro umaram wi yaw nyuro de sante wadde ka dañ don karne sa dañi ka tafnito wadde fitte kala gumnito mali en amni tan jang addu mo ko yo relation gondo hakku mito de sante e fonte sante assalamu alaikum gongo relation gondo hakku di mitel de sante e fonte de sante relation de collaboration polindiral parce que kan o haali ko won rôle ma manam o rendinde de cotisation ay e organise manam e jogo jukudi den do ne membreuji ma ha so tawi dañi tadel baaw safriya me kam de safrata safrat poste de santé poste de santé safro woni ko ne technicien de santé manam infirmier chef poste en wonde équipe mum manam maternité o e agent du matin communautaire ben non jogi golle de be minen ko minen jogi gestion gestion woni ki sal ngaluji di wala unité golle de dal ko minen minen jogi dum kambe tan ko woni technicien me safrobe tan ko woni affaire safar activité technique kambe jogi kala ko addi non e anti gestion ɗum ko minen jogi joni noon kamɓe sen gari no wirni gata ko carnet ji mabɓe seɓe gaddi carnet ji mabɓe safroɓe vérifie a tawi effectivement membre uji de carnet ji mabɓe en goni valable manam hitande ɓe mbaɗi cotisé en goni à jour haydara ɓe ndewetake
waten ke mambuuj ngannda horma be ngala arere be ngala haydar be mbadi forte mat fo hatim waten on saha relation kondo done won minen ne tawde tamis signindir wiite ko convention manam won famin chiefnde sa wadi dum do hatimmi minen man min baddum do hatim min chafra semin chafri kambe ne su yihi hakki bi fakira ngannda horma ki kido yetin min badini kambene mutuel de santé e be mbakum régulariser manam de job dum won relation kon hakundan men mutuel santé e be jogi nadal setu bangé safara sabu en halé ne wuro ngol fi wayra ali do et an jogi comme de santé o e be mbi safara e be dispensaire o to bangi tikel di e mbi tikko wonno ko safara de en bi joon wonti joni temde mel ar way famin bi yimbe be e faabaare be ko hokko addi non hokko addi edum chabane de do chaban jagom tan yimbe ka dum fi famna bi yimbe merci ngar way famin ku kong en wayna tikke o ko chaban de jagom wonno wataama temde su tawi yimbe be e bi jehi e nokkuji kewdi e postuji kewdi e diwanu e hôpitaux ji en wayni presque fanay tan ɓurno werde tikki kañum tan watno 300 joni noon watno yimɓe wat 300 ko wallude yimɓe koybin parce que recette manam posto ko nanat kon wawi supportude freji no wiyete freji e nder capanɗe jeegom mais pour wiide tan kila laamu ngu kedi nanni réforme manam ɓe mbiya ko gratuité des soins eɗen gandi mutuel santé woɗan ɓe nder ɗiɗo duuɓi ɗin woni haalede eɗen gandi kedi 05 ans manam cuble tinnanguel a yetto duuɓi joyyi so ari poste de santé yoɓata te minen ɗo joni actuellement duuɓi ɗiɗi état o min jogini amen arriére te arriére o ma won 20 millions te 20 millions on ɗon ko hen leɗɗe cafa codete ko hen no wiyete liggotoɓe joɓete ko hen no foof yawtata ko foti ko mahe ko foti ko dognude auto ji ɗi foti ko yin donc frais ji foof joni noon tawdi enen en mbaɗani affaire santé comme commerce wona haaliss jiloɗen hen wadde so tawi ko muusi muusi foof so laamu ƴetti programme wi ni min jiɗi waɗire kala jibnaɗo ha duuɓi joyyi yo yo hoto yoɓata wadde minen kalno muusiri tawde min gonat ɗon ko yimɓe mamin koybin ɗum kono minen application manam sa ƴeewi maadi ko oɗon wawino settade seɓe se mbaɗa remboursé affaire gratuité affaire mutuel santé o seɓe joɓa ɗum poste fanay o kalɗo yoɓaken won hedde million ngaji ɗiɗi walla ko nandi hen heddiɓe joɓate ko ujunnaji par ce que ɓe jaɓani wadde appliqué sérieusement manam ɓe jaɓani wadde ha timmo no laamu ngu wirni gratuité 05 ans o eno waɗi poste uji mbi ɓe natti wawde ɗum supporte uji par ce que ko pertude natti hay dañde ko codi ɗen minen noon e poste fanay o kalno wawi wade min mbi ko yamin mbaɗ ɗum respecté kono noon sa wi aɗa waɗa ɗum respecté a hettime 300 o tawde ko arriére uji nen ɗon jooɗi en pat ma wone ligguindi yimɓen cafoto yim jooɗa lewo ma kañumen dañca haydara ko newde galleji ɗi ɗum fala fuɗɗo waɗɗen waɗ mesure supplémentaire mo ngannduɗa hoorema no wawi waɗede pour kedi wawi régluɗen no caɗen ko ɗum saabi Allah jarama jarama ko kalɗa ko laaɓi sa yi kadi gaddu ngal ɗo namdal ko namdal kaltegal wuuro ngo wadde mbi sikki tan garagal mum ɗo ma wat nafoore saabu heeɗiɓe ma mbawa famɗe ganduɗa ko mbade tokkon Ibrahima sa yi mbimi toto Ibrahima Ibrahima jogui ko fedde mbiteɓ ɓe andi kam Ibrahima enen nde ɗo e ngandan ɗo fedde andi kam fedde nde darima ko ardi fedde nde beele ko fedde nde sosa ko joni witeɓe andi kateji beele ndi nafoore fedde nde walla jiide hunde ko ɗumusee lano fayma comme no kalmide tan ko andi kateji ɗi fedde nde ko suka ko nde ndara ko
hay ko mi gawlo mon ko hay ko bamba mo an ari hande mi tukabu
njidmi nanda dem tukabu nguku dillato est ce que laamu ngu njayada ngu bari fay meere mon te ko meere mon mel won ko ummoto he mon fay tukabu ko neddo fay way faw diitere wala faw ju merci Mouda Sen Mar. Il faut me salmini tchoukangou d'abord. Mais il y a mot. Surtout mon mortal jury. C'est le gars qui est en Zil Cham, Djem Latili. Donc, il faut que vous ayez un art de taux qui est un art. Parce que vous avez un art de taux qui est un art. Mais finalement, il y a un empêchement. Et on a mis dit nous voulons dire maro temps au fat nous battons les annoncer que tu vas nous tenir temps au fat il nous sonne un dum minji donc maoui quand on madum voilà la même yamani ce dum yaouti au cal à quoi min compoy dum hal tu tungal sukat fanenai parce que sukat fanenai tu sukat itari suka du golro ten kala nom de dum wona ndo Senegal bom e woni den on sa gabon en 1999 sababu ni yew sa jiri communauté woni e der gabon fanay ko communauté pour ton hew ma sha Allah mais pour ndiarum tuklen fanay na wol badaw désordre wal o c'est très rare et ça toujours a yidum e gul god djoumen batto mo certain désordre gilden bam mi haldu der yett suka de wati tuhaagu fanay tuhaagu ndari woni tuhaagu diaspora o woni tuhaagu étudiant yi woni tuhaagu wonbe e bangi jangobe alquran woni tuhaagu wonbe bangi ndema e ngayna e wonbe do kam fuf e terni burngo vraiment e yimbi tinni hadam arbitre exactement en namnal mangal so mi yetti suha jetan be jibna men parce que ne so wayin fuf waade ko jibna mudum formation moi une donnée en formation non au dernier acte école en formation au dernier acte mbet en formation dernier rencontre galley galleyi wati njata jibnabe ngandudabe njeggi sukabe nehidu men pour ni nerudi a sukabe mawni mbaw yitti galleyi men mbaw yitti wuru men sab won nehirte no ram c'est bi mawni est ce que njidi darna wuru ma gala on don hakiri wati jibnabe njata sukabe kedi ngad nyaagol nu mawbe nehir men ni ha hande enen kiran wurmen kalko nodda enen daro hen enen ngolono wurmeden wadde enen be nyaagi enen suka fuddibe danji suka nehiran men suka meden pour jango jam en aussi ke belma ndar don non wurngo pour ajouter question ma gay côté mairie gay gor majani commune fanay son notaire on yaaj no man wadan présenter bref commune fanay mi anda sa broken dum wal donc pour yimbe baaw fam yaam ha won yego ci ganda exactement commune fanay mais commune fanay ko communauté rurale mo ganduda banno créé en 1981 atter ha ngara en dum ber ok et ko hanti ko ba dum mélanger fof vraiment et donc y a pas de problème donc gars côté jeunesse merci qui won ko wadete ko mbira ko bangi khalis won subvention ngay tan mbatte ay dum ni ko ASC dawna balde wiyani balde non subvention mbi mbi ko holko la holko wer way wala de tuba ko ngada ko way mu fayita wala fayi dum wiyata de ko bal ngay non c'est à dire djima wi kalko mairie digini digini tan tuba mairie compétence transférée suba tan liganté sa yi éducation parce que école primaire compétence transférée donc djimi dum ko commune donc fond dotation en yal kronerin enen djok indire école ay ngarde en bedo faire djon en badi créer 8 écoles communautaires kal école bara créer hip wour or ndar ne djangino won école officielle en der commune fanay dum ko prépare suka di jang parce que ba kere magre dilen hecci wala bangi éducation bangi santé enen djok indire poste de santé di fof et cadre de santé gondi ndir commune fanay fof non wala ni non wala ko tu hal bila ko tu hal yow ay mais ça c'est école bi wut djibi wi dam dam yow wala ni plan djibi wi dam dam tu hal
rendi japon yi de wat développer et tu ko tok soñ rendi mbir man bakere mahre gilen hecci waawa arti sa bakere yoon bi adama hepp non donc il faut commencer à la base donc dum non fof bang suka filtre ni suka tan yo itkaristan totti non non dum woyri kon jelo ni on mentalité worum ko den itudi e koy meden au contraire suka pour wadanti meri meri way ko holludi yim holdo pour rew meri way walludi yim koy holno pour jangirti holno pour sefraade holludi men lay pour waaw rew mais meri kalis gondo ron yimbe ngita e posuñ men wala ngita e der gurel de nana e der meri o donc en tout cas gilmin joni do fer joni kal ko way gollede suka be en bari invité suka be en kalde suka be en jiwde suka be en balindire hen te enen djigi volonté vraiment pour liquider suka be et di non ça ay atay on certaine problématique mais si a djogo des priorités donc priorité meden wonno hol ko bangi santé priorité men wonno ko jam parce que taw len commune on wadi déraisser priorité men wonno ko hodor e goddum e goddum gurno won priorité meden mais fofa ta enen batti hen suka be et inshallah man continue ligar len fil ko joni haddum atta non bande ko ballaton ko suka be mel présemple ko den der wurngo no tagnu ton joni leedi ngel on yidi he nokku mo ngal do o do joni ko place je ko ngir ko no jande je ko won gudda taw ko bun dalen ngel bi et maison de jeune déjà un stade à peu près côté du sur 2 hectares wana domaine non wana président commission domaniale mais ante anavi o do maire donc men way rek wad représenter commission ngay djibou mais fof mer wa ma halant won hen au niveau de fana het lycée suka ben en tajna calquer du wour commission domaniale dey su min di ami tajna men 2 ou 4 hectares spécialement pour suka ben et heddi ko non do badaay do affecter terrain di ganduda ko taway di en espace tan on en wout min ngar min badum lotissement amin par mi top net fo passé ala wati régulariser taw net dum do won terrain mum dum tan gesmin jieri wonno wala gesmin wal wonno wala nan gen tan jomin batné régulariser mais ala terrain bu min bay aménager tan min tagi des parcelles comme no wadrani bangi funnangé to het chakal galé jamé comme Moussa ta wadir no o tagi haw gay wala des lots djibé total dum do min min ci so wati dum do e ala jaro jaro musse ma waté ba an ko wadi ci kessi problème fay tam mali ci Malik jaxone dit na ngal ko wutelo o fukki ko joni mel won yimbe ngandon be e ndeyono de mitelo mu ngandon don hen gor wadi beneficier mitelo to bangi dispense won bangi o tan taw ko ko ci bi joye aligaram jaram wote beneficier won yimbe nafam de mitelo c'est une matière en un parlement d'accord à cette mouvement c'est le grand rat de mon mari vous voulez bénéficier parce que c'est là ndoy oui ndoy mbay jay on a kay bañu ko wiro mbay jay mbay jay wol yo ya hôpital on ya hôpital non ya nako ndum yi de ndum ke koy ga amel wol mi bañem kay yo ya ndu ni de ndum aw dofalo la doné en bi yo ya rusaton oui rusaton ka tourna sum bo windina yore ni ordon ci ko artir o te e say mi ndu nana de ordon ci ñoko xalu ñu way nenene lawul parti on ko mo de bénéficier et ko wat ya kan kon do o selain ci ko nga ndar ma ha ka jëm ko jogal en a selain ba de signer ko hôpital ndum ba do na ya di sa do ar yu way don xalisma ar me bar ma kay ndjahal ndum ba sa bay mbu sai ke utala ke tam ramak yon ter tumun ay ibrahim mu eu yon ter nenon ay ke non patajo ben pour ça ter de fojo ay mu no las wate mi u ko ta ka seta wato e fane en jogi temet nay e sapoy nay foye e komino wala kal ni ganda horma nenen hutro mutel de sante o ko yoba en hay hay mu e ner temet nay e chap sapoy nay haru kujina git e temet jeri e chapan jere te go inam ade en chafere posto ki fofto ay mudu bay fofto la mi ba wa de verma yitu de to tre bon de komino fofto e sta fuy mat e fo ke tini umara hal ne nan
batte ñamaade e batte safaro fane pour en wonde do en wodi parce que fane safara ko der commune a en safaro ko parce que mbaa bien sa de département wa parce que il bangi ibay mi wi mi handicapé yi en jogi tem tem der chamante net handicapé en waye safara ke der commune fay wayen hay ngou bangi erebe elle est en train de jouer national Sénégal fou il y a rien pour y avoir Sénégal fou ça y est tiens d'être fou ça peut être une indigène et comme il m'a dit que tiens d'être ça fait une gêne et j'ai avoir elle est indigène parce qu'elle est n'a rien pour ni nager il y a mes femmes il y a un bien et du problème il n'y a pas de charles et ça pour un problème il y a un haïn ou oui d'un safra parce que nous ne pas y bénéficier ou l'une des rêves mais nous tout le monde et oui mais pour New York 2,693,599. Rendine non a hew leel yobe en goddo nan mais on poste fana yobam nyamane hakuna men nyamane men jigi bahandi 234,200 soye beto nene law ya ngue low wa ko sa ka don mayo sen ngari diman diman yobam 220,000 kujina di chapan nay e nay e tende chapan jey mu en jigi nyamane 189,690 Jérgo, il y a 158,230 et 73,890. Quand on est Niamane, on peut m'appeler les billets. On peut m'appeler en 2016, il y a des billets qui sont arrivés. Changai, il y a 208,000, Niamane, 62,000. Djanoum, il faut que Djanoum pour rien casse. Djanoum, il y a un safri. Je suis un peu plus de temps. Eh joni bele hen sahaj on ndani taeni wad mo be adere hangay bele en wad adere hangay taw mbadan restructuralisation ni toni sen sam eh arandi sawari adere dande timira ko tontu ke mara temel je wonen ngarti wonen ke ngartay kan ke ban no temel je mum wudra safaro Après la hida même natin ma hen basaw de temel jeedi mais quand pour en outre la boule da fou il a de stimi il faut pas temel jeedi baay na et tout non c'est un moyen voilà allez ni qui mal ni don ni dar ni don ko de bandi am ko de pour une relation comme tempo bon comme santé on relation pour le temps de le comité de santé et handicapé à Yoni ou le bureau de la relation comme le comité de santé et métier de santé relation de collaboration parce que métier comité de santé représente au niveau du poste et tout poste santé dans les dispensaires représente une population globale. On a population générale. Donc ça dit que population globale, avoir un handicapé,
wala njaltina hen o do yetini to galdo wala galdo perta fof rendi to ko yimbe en denni bada men ton pour yamen deglu probleme oji ko wat hen fof te sa jeewi ene so eden gani wadi en duudi comité de santé woda comité de santé comme kaw malik wirni mitielo créé en 2016 comité de santé par décret 1992 gouvernement yew tawi population ngadi di ko fof di jout noue manam participer ni activité santé fof yinde patano fi law tawti non fof lam wawa dum wadde te lamu jeewi jeewndim tawi fof su yam yo yowte mum yahata lamu yidi non hollidi population ngadi di ko addu woni ko don e te mbadi ko don population su jagani hen yahata woni e créé comité de santé comité o su jodim ton ko kanyum jordan totone tin population waden tawdi population fo min jodi ton te andikate di ke der population ndeya fala kuddu men gollendira ma comme ni Ibrahim représente parce que Ibrahim o hali jodi o erda ki parce que awawa wonde président wala wonde bureau tawawana andikate mais kan ko acteur développement ko coordonnateur woni coordonnateur mat on wala de relation ay modi Ibrahim sa pop arate am min jewuti te tas activité ndet yett warato wien min jid wat tel activité saha ke do harayam wien handicapé di min jid mbato non de faveur au niveau du poste basket et pam du dol sa jewi rawan di organisation madien organiser activité goto pour occuper affaire ande handicapé di au niveau du poste mais poste wadi hen participer tekedin avec ses moyens tekedin karalagal technique won imprimer de won de do dum wadi kala haaju mak wala chadel mak di kulli tamen su tawi dépassani do la men non en batte aden di ender comité ender poste santé en wadi ko ngandanda horma dum do ne way kon genre fond mo ngandanda horma su tawi neddo ari en jogi chadel en mun pawar do le han fi en way te alax sa pririn way wadé do ne en way walé safro he o doy mais wawa de encourager parce que encourageant ma ne possible en way hen de mais dum donc ka extrême manam ko ka pour sa pri taw ne o wawa han fi yata de nok do way safro horum fala pour kanyum won genre fond de solidarité pour dum wawa le dum taw hay sa sin ndirani bon ak faté mitel santé amen golle dir na fi minen jokk dir te te di sal activité de kolli amen kan wa hen dara ko men ala jara ma jara mo akte ma ko yese dotlom ibay wa ala ni ko musulma be kali bo ndi mi wi de won don fedde mon le jona ko 60 jona do mon do ko jona ko le e war tan jogi do ngal do le do do teori pour en wa na tumun dam mais hadi arde nande mon du chakar set jaatu ko fi ko non heban ko ngum dañan tan kaldu men e ko nden dir ka te e ko dañan tan ko tan e wa sa wadi la e wen ko non mutuel de santé ende e di arde ko e ko me nen jara no dum ami ngiti mi tagi me juudi amari tiyan wen indicateur di ko si ki la même chose donc de maki lami de on va handicapé carte d'égalité de chance une carte de talent carte d'égalité de chance mais si on qui on 100 et quelques cartes voilà donc une qui démarche sous jouet tout mais si qui médecin chef gonodo au niveau de Podor on va la déplacer au Adago et parce handicapé fof pour ndanya certificat nuité certificat de médical il faut pas la déplacer jihad tawiya médecin chef parce que wan edo ba ko fi médecin fewna ko mais avec ballal mairie min ñaagi yo ar wa déplacer o tawdo handicapé le sik ñal hen garno c'était en 2014 min jodi ner garno do fof yi ender sayer a hewi tak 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 handicapé ala fo de umiraik ender commune fane donc dispenser aussi et non hewi résidence ou je pewna non ñal min ñal signing pour gratuit min ba une résidence 300 et gratuit min ba ñi dum boutere wara doona hin djoum ara feewna djoum nuité certificat médical routo podo mais normalement ken fonno taw donc andindem han secteur ay ki fof
mais en bolindray men mais pour artude namnalement premier namnalangal woni ko kantina jierde adandi mbesik woni yibi kala tan ko mbela woni yibi kala tan ko mbela woni yibi ket mbawda dum adan fo ma ba discuter dum koy rendo way non adin kon non mbesik dum weba en bom adina kantina dum weba dañi bu fot xam dina welto sababu en warno wadé goddum kiti sababu ko kalis mo ganduda AFD won agence française de développement et fait de 8 ans de AIDEP kany men mbek mu financer ou en der 10 communes en der département de Podor al rek chance commune fanay tiers ndiere ni 10 communes en dir der 10 communes di kiti wana tiers ngetam ndor ngel do hen wada financer ngess ngel wada financer dimat ngop ne wada financer jani sept packs à vaccination on pingu dina hen dia ko madame réaliser déjà à Paris donc on projet que min jour ni do ni won point focal c'est à dire c'est ngari koy amé bi et cadre parce que maire ala tan pour jora do yi donc doné jernde min mi jey no ni he yahanobe jey ko no beden à chaque fois code yahanno jodo ma mais edi won laabi won lay tek non parce que mi hewal non koy parce que ala tan mur ko non won jogi resnda golangal en ngar doné min golam wat surveiller est ce mari dinen ya wala ya hay donc on donc financement mo ngandou da marché fanay dañidou financement on ko 38 normalement cantine il faut payer des 10 148 adan di marché fanay ko marché bat important en de commune fanay si yimbe ngandan ki wat ferme andi men doné parce que ça yiw ko likro ko yimir won be don minen conseiller min ngala hen wala wa ben me rek indemnité état total men mais ligroobe don en jogi contrat gilay renobe hay windobe hay odo fuk marché fanay presque ñu yobatu men juuti wondi don fuk marché fanay yobatu donc on marche il faut waler valoriser kaliso umrake lam ala kaliso umroko men su ummi me meden fay trésor don do podor sen ciogli hen humut lewru mayi jom ya yobe hen wat on marche ta dañi dum dañi projet baak ni fuk nana ndokamu dol té mbesik ki wat né né kantina yimbe pour hen weltade sababu won be ron kambe délégué ji kam nota mairie un deuxièmement ngari doona hen au niveau de non wa mairie déplacement mi né horam personnellement déplacement trois fois maire horum ayi ton yimbe njewta mbiyam ha ko min wat dank financement min yiddi mahdi jernde je non kala mo ganduda in jogino place yo ar wat recenser tayu plasma ndia plasma tayu plas go njogida binda hen indijom l'essentiel ido cantinage kam jeedum hanti ko mairie ma mairie ma tayu ko dugger ndiyam da jomen batna mbare bangi god jing betro yeyum ñan duggerle su dugger yawu sala ngata gaay der jernde parce que jernde heewani edinos cantinage ci ngasi cantinage louer hanti enen fof ndin su ya mairie wana uso je wana ayu gaaji enen fof ndin donc ngartan tan kess ari koy meden atar ene fof wati louweti on fof louwete min ganda parce que min tay don 5 cantine len don yes si koy ka mar ane cantine ji don len don donc enen jeydum kayis dañara do hen mairie atar koy mairie mairie enen jeydum donc dum don e kalda e mbiyax non kal gonno de place so gaji kany tuti cantine parce que ma won terme de place wala am dégager mon terme de place wala am dégager té wana ko doné cantine té tiabané yi jéré cantine wat hayska yidi artir di yimbe fofu alen dum don wawa won té di non amin jogi miiju kal mo ngandura en jogi no don cantine en wonno doné é yidi artude hen parce que wana yimbe fu jidi hen artude ma wod wonno be don taw mbawa yobti parce que cantine di dimi tay don yimbe 10000 francs jobanno en donc yobti ñamal en bayli mi ustu dum ha wonti 5000 pour mbema yibe mba wad ko be cantina ji so cantina ji min tawdi don 10000 francs par mois yob rek mi tawdi don arim mi ustu dum mi mbatu dum 5000 francs pour ha won be don baaw dum yob yido kess ngari mi dandi wona yimbe fof xoxum tej ma wor sobli jom minen calcul e mijoji est ce wonno be ron fof mba wa hen rutaade kon jewen hole ma yiddi rutaade don arim mbaden de sélectionner jewen hole ma wa be danji hen kedi wona kambe tan ji won wad jogi moyen jogi dool fot waawat investir kanyumen nen do yihin jomen jewe ben do yim mbade sélectionner donc wu fuddol tan won do yihin ko gum tan won do ndiar pour wite tinen kam allon seedi tini ngay ko ma Allah wuro joni joni bidani joni
avant tout d'abord, je vais vous recenser. Je vais vous donner un document. Je vais vous donner un document. Je vais vous donner un document. Je vais vous donner un téléphone. Je vais vous donner un niveau de maire. Je vais vous donner un document. Je vais vous donner un document. Non, non, je vais vous donner un document. Maire et sous-préfet, quel engagement? Mangadan walogo formé, mangadan walogo sartié de l'équipe, sartié de fouf, tangan de la mawa, lumineuse gai chagal, parce que tout cohérent, Jakarta, Hana, Sars, Jong, Jakarta, Adémi, Sars, Winnie, yes, ma inibe, Sarin, Tahana, Moudou. Parce que Allah, nous, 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 tafay tiagal pour encore Jakarta sen artiagal ma sou tapi hen ton tan foer de enier donc il faut que c'est des mesures déjà prises nene en cours nene ligue kon ya kon fouta non soit fouté taw mais enen hen voilà et non fouta parce que ça est en cours ça est mis dans Jakarta et allez jam de tout tout Ibrahim Ibrahim din li hal tonane carte d'égalité de chance. Mbele ko pam do ko dande carte carte. Est-ce qu'on ko nafto président wala fa nafto aden? Enane mi haajuma bi wan carte ko teba ko do do. On nafto aden ta. Wana taw cellangal ala ko do ko nafto. Est-ce que? Ay dem gon do ko de mira men. E ganda de fi ne ko en dille he gade wurngo. Toten mi ngel men tout étoile de Poitinto. Mais il y a des gens qui sont là. Il y a des gens qui sont là. Il y a des gens qui sont là. Il y a des départements. Il y a des gens qui sont là. Il y a des gens qui sont là. Hender département pardon ko hala ko ko winda ko ko wodi ken farenaabe non onon sukaabe wodo ko ngol ngol nam ko onon ne darmi toddo daraa ha kaabe den kum do ko su fitaga hala ko kusto eh assalamu alaikum mon on calminaama wonde do ko min bonib no koy ngadi no koy trois casquettes. Je suis présent, Malien présent, pour Mutiel, pour madame, présent pour le comité de développement sanitaire. Pour des missiles et pour des locaux. Et pour le cas de la commune, il y a un département, sous le cas de la travail, pour le tribunal, pour la nouvelle. Donc, quand vous avez dit que c'est fini, vous avez dit que c'est ouais, je suis là pour faire du drop et le département color. Ah, mi de bien, c'est le diable. Et bien, non. Vous battez la gueule. Et bien. Qui est-ce que vous faites? Vous faites une bouteille. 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 Vous faites une bouteille.
wadde fukamu won koy rutude ko jibnaabe man ruddu wi dum fukamu yidi rutude kon wana ko tawno ko en jol wadde zenes fanay yolta fanay yolta fanay koy dande pamtaare jamme nyalaw su wede tigi hen ni ngoy wuro non fukamu kala won ambiance wala sukagu pidjat droit de loisir ni woy fijil de bonani net et tant que fidèle de fond d'un net, voilà, je vais vous comprendre. Ça a fini, vous voyez, vous voyez, ça va être un peu de temps. 22 ans de fond d'un net, vous voyez, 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 waasa ta bi jiida motibe fof mayi don bon hay mar sak mar sa rek ta suba sa def ko tanno ngita tanno mbedda do ko moy ko maray ko di wadde ko wedaal erang tan suba mu e rokindir de kadi hakilay nganden ko dok ala ko way beedande net cigarette ko mbien avant drogue cigarette cigarette an ala ko way ben ne sar drogue so wona ko lorde net mbala ka ko tan wad ka ala ka ko tan haal ko pratu ma non adenti bi cellal kay di awon tay cellal wadde mbien mi kala kuto to de cigarette cigarette min puto to haal drogue yo wo dum en jeyadu wona ko men pamta en ya tay ne so wona ko tagal kale kudo wa ko tra do mun feeru taka tan hersa taka tan tanon tuule fur ko jeeru ken nawdu mi yes o hen ko ngabum kale ken rutul ma taka ngoppa ku tadu ko heebe fof mo be jiita be ja ha mon en bari zasi pewa ni tampro loro to tuka ko men ko bonnidu nen non sa bonni tuka ko ma ton mo ma bi sa o feeram ko ni wat non tuka ko ne benen tuka ko men han mbel jangu mbel jangu bes mbuñu men sa hucce yi ngel ma mbiyadum ni ma yebni kono konno tuka ko mo fofti ke mi jangu waji ta biu wat enen ko mbati den hakilaaj nganden ko fanay enen bayum fendi fanay siodi ko enen fanay siñanta mako enen fanay ko manta mako enen fanay persi yanna mako enen wadde mbasen hulindir mbaten haldir gong sa andi neden wadro wuccite mum mbasa ñoot kal don hakiran tagal fam mbajalan sa dañu ko jinda ko simil sa dañan wasa taw usoyen way haldim be usoy an tay wala ko fewañ ci timi sen bayt non ko sen bayt enen jiir yum enen jiir fam enen kaldo gong en tersindiray en kalen tagal net kala folel mu dañje en bayt rek de koy ben ah yes jaram ala jaram jaram totlam boy cham onon kam gilo ummi ko avocat sugal ko avocat sugal ko kasno sugal kala kongol ngol tuka ko futi bandi so jodi mi heran has ko wonde nayeg mo yeltir ngol o halal ko mo wati min jettime ko ngol matal ne men mantiban fi ne min hay non ko be sugal ne le patti den foko be sugal sugal ko sugal min gondi wacham anani ko ko patron ma wali ko min di kadi golal mo an woni gestionnaire ndele hen der golal ngal golo tanga yi foko arek ma mayi pamo arek ma mayi pudu balu dal ni arek ma e mayi kadi jawdu tikku bayno batti ni arek ma e fu ma wat ni jeen ndele an ko jogida ko ayi hen taede setu banni mbi wala merci adiara o edifo fu mo selmin present mutuelle santé won maritime ngati won e sey digay won trésorier mutuelle santé won o representant maire selmina parce que kany wouf kete fof sa yewi handi ko mairie djigi kete fof mairie wouf kete fof de tout fof pour service activité mairie ni dakh bon présent presque au hali fof et dermitial santé
parce que nous avons un peu de occasion, un peu marketing. Ça y est, ils ont des billets qui vont passer à 1 million, 2 millions. Puis si j'ai voir mon dernier. Parce que nous, normalement, présent, nous sommes des gens, et ça va des gens, ministère de santé. Il y a 22 ans, il y a des gens qui ont été lundi, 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 bon, nous, pour gagner la forme, il faut quand même prier en ligne, parce que le service de l'information, de communication, voilà, on a dit que nous avons fait un peu de participer. Donc, voilà, c'est le mérite, surtout nous, mais nous avons fait des subventions. Voilà, je ne sais pas si c'est bien sûr. Information. Je suis un peu plus de temps. Saw dental bangal ni wadi fay sawi que jeunesse tenir da dum donc jeunesse wa watam ko weltar min bertimi mam feew adum haade ni jirum mi jammo occasion aj ba ni be bay enen nyaago bendra be kal yahuy de ko bendi ko enen duuno kadi hitande heserbe yo Allah lan dum hitande bamtar kisal e bangay fo ko wana ko dum adum haalde hen bi jogi deux messages parce que min ni jodirim do ko casquette conseil de la jeunesse ni mbirda ni mutuelle de santé comité de santé e ko nandi hen ni wada ni reconnaître au niveau national conseil de la jeunesse aussi non wada reconnaître ko être conseil national de la jeunesse conseil régional conseil départemental ainsi de suite ayi les kon be sik yimbe jeunesse hay RTB may ko rokudum importance ni feew wal taw yimbe paramay wasnde fal goto donc c'est important que sen ndur wal ni yimbe taw rokay me mbaren hen wala set parce que conseil de la jeunesse ko hubboy mais lam kess ngo kay ko beedi rokudum do wal angana do horma calque ya et leydi niveau national hay utiles wiya ko calque leader uji jetti wala dirigeant uji jetti obligatoirement pour wadi concerter wala bad hen impliquer conseil de la jeunesse dou woné texte uji ko wala reconnaître jusqu'à niveau national mais malheureusement elle est constaté do au niveau de Fanaykan dou ngi kal def ni koy maire dendanga activité batté do et commune. Normalement, ça il n'y a un jeunesse, conseil de la jeunesse qu'on peut avoir été impliqué. Ça dit oui, préfet ou sous-préfet, mais d'avoir organisé activité dans l'être conseil de la jeunesse à Rennes pour avoir représenté. Mais malheureusement, il y a un peu de au niveau de, mairie, il y a un gain de Ousso, il y a un représentant jeunesse. C'est un magien d'Arnemac. Donc ko boy kilo wonanto joy kadi na ngandi o tari hen tardi tin ma sha Allah tabu na ngandi weba yim men kadi pour ko hen hewti ko jaara web l'information journi tak yahat etta humpitaade toujours ko istanbul mais en ngandi tardi do tari de au niveau de la mairie toujours ko dar for ko balo organiser mais malheureusement yim ben manki daravi darni ponde dara surtout jeunesse kadi wel wallude kadi que doudo ro set mais jeunesse en ebi wazi jogal organisation et wazi humpirabi har ko niveau de la mairie donc en côté en nyago mairie o a chaque fois mba de concerter et conseil de la jeunesse et kalan activité di tawtre normalement hay subvention conseil de la jeunesse au fur et altur et budget mais malheureusement en ndiou dum yaw set dum kay do wala ko dum ñande ndo président conseil de la jeunesse
e vice-président gihin séminaire ndar elimene ARD gen kewde e bam toni tonger de projet ngana horma hakun jeunesse et ARD une politique de au niveau de la commune kon pour ko en tientu e message mi jid mo lancer e bi jeunesse à la organisation, c'est-à-dire elle est qui pelle mais pelle de voilà reconnaître à la reconnaissance juridique il faut pelle de mbadi fer dal kayfay donc en derrière nous même programme une bi sen mbadi fer en der pelle jeunesse pelle de sen dañi hen hay ci pelle sap yiddu bi hebdi kay won recipice o kam ngar ha do em ngat inspecteur de la jeunesse wa collecter kayfay yi wad yimbe wal yimbe wad min gide naw kayta je niveau régional ko kanyume horum atti recipice ya do donc tan de bade reconnaître donc fichu djum benen djogi dum gal kal djogi fet en wa ardum top dum wad photocopie après so a di sen dañuy dis tan en bar nodu de em ngara badum collecter donc wana ko dum mais arté nanal mangal jour ne kadi en wadi fayit non ça n'a pas une loi de créer du dossier une big head 10,000 francs donc tout le monde mais c'est le message là tout le temps on a dit message m'a au maire qui est indiqué le maire qui est le maire qui est le maire il y a un peu de temps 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 et tout le monde est Ibrahim même Ibrahim tu vois dila fanay deri ko kambe laami haa ndaare deddo kon won ko alludu feccibi ko kambe tan alli feccibi yow biddu su jibinaama he der galle ay woni ko sa fuddi mo wawde haal kala ko ngol ngol kal anane on ko gal jidi boni kala kongol ngol kalda ni ko batten hakillaaji sayi ha mawni ha inni a jamal a inni ngoda koy jamdi hankari hen fetter nale fetter de was nale de bangi wabbe nyene ndesda debbu na gal an gorko asete kongol ha laabi ko debbu jogoto kongol su biddu jibinaam doomte ko yaay mu wodo ko sambu djum djibe c'est li ato tanko mo mi je fi wude e bisimilla amna é o total da roupa por onde não está mal arrumado mesmo é o total por onde é que as netas que já jogaram dentro são desses que já do pouco de dinheiro foi mesmo dentro né são por onde via por onde andam por onde jogam desses cancan que por aí está dentro foi mesmo é o que na hora montar da roupa já Ibrahim antan gon ko way dut ko ngal ma bet ni won jaka di yalla ma ka di fdi on telna go ko ni mi yete ay yalla me tan bu baton ni ku minen wala ko alla yo ban won ku ma wala nga ndari tambi de re ko tambi di oro yalla won lu won walla jibba mot de la fin en kep do pandal men debbo umu ndayna rebe joni ad andi gaccu ko mbalde mudum
acci fofter muy fofno la de fofto nani le do dille den wala so tewi ali wa sa emba wa tutu kongul wadi umu nyaay a hiidi sele tawda ko gasi ko be andi tan hakkilo ma ko dukki makara ko hala ko do bo nafor wor tan bol so tewi won ko beeta hen bol taw won ko basi ta hen kongul artem assalamu alaykum bandira tagal jot den all ñu leneena la sallallahu alayhi wasallam bo fof ni salmini dum indi mum e yottode modum e jaar na dama an mo do al hussein ma e ngal do kollal ngal daronit a hande no e der panay kono be wa wiidi haata e panay e tuddi dimat ko e jaar na de kadini bingel men amadu mo ganduda o Allah wadi dum neddo katante leñol ha wawi daranade ko darini ko ha hebido hande wadde ko yettude Allah e yettude mbo e jarnade mbo e wiide mbo katine yo Allah wat beydaade e ko tawmi ko katine odon kal ana wayno kalaton do ko faati e ko ganduda ko go ko needi yonto idi e fama muyam ko faati e development e gam kadine waawde suurde hoore muɗum e kala kene wona bonande wadde ko weltaade tan sabu ɓesgu ko ɓesgu men wuro ko wuro men kala ko feewi ko enen feewani kala ko boni kadi enen bonani wadde mbawmi wiide wonde ko hade jamma hande o teddinira ko yonto wadde yonto yo wat feere yiye hoore mum kala jontuɗo mbo yiyani hoore mum paso mum yaɓɓa ɗum aduna yaɓɓa ɗum kala ko jiwi ko fewani juuro e dow muɗum wadde yo yonto loccito ngam fendude hoore mum surana hoore mum kala kene wona seyɗani kene bonnana ɗum e cukago muɗum e ko wona ɗum ɗon e ɓattade kadi ne e lamɗo leydi meɗen e ngam wawde yewtidde muɗum e wawde gumtande mon hajuji mon kene nafa mon e nder leydi mon taw wona oɗon jaaha oɗon dar darta oɗon perdata mon taw ala ko mbawɗon belde e kommin mon wadde ko jarnadi remnogo e wuuro ngo e sernaɓe wuuro ngo e jarnadi kadi ne rewɓe kadi ne hono am arɓe ɗo kadi ne machallah tawtade nde wonno needi wawa wonde e galle développement wawa wonde e wuuro gaga kadi ne debbo jillani hen wadde mbawmi wiide ko mbeɗa weltini sukaɓe wonɓe ɗo gam guidde hettade ko nafata ɗumen kono mbeɗa weltini kadi ne rewɓe wonɓe ɗo en saabu ko kañumen jogui éducation e nder galleji ɗi wadde en tawama hikka yo Allah tokku men tawede oɗo saa mbo wuuri taw eɗen ɓeydi en ustake yo Allah waɗe men moƴƴere muɗum bakka sekko ma Allah jarama jarama Mamadou Aliou Seyni Oumar mi calminama on jurama Allah jarama jarama bandiraɓe men debbo so wiyama totta konngol ko ɓi kajja dendin wiya totta konngol ko bandumde ko gelongal sa haalani haami warma wadde min mbima Seydou Ba jaram président doyen Allah jarama jarama en gaari ha ɗo Malick noon fala buddu min jettuma saabu min kaalowo hannde mbi jikkide makko duuɓi joyyi wadde ɓeɗa andi mo gaddu muɗo i min jii golle ma min jii darde ma e banggue fonɗum ko desnaɗa o minen ñagonma kadi moƴƴere kala jaam kala ñalowma e kala ɗo dillata yo Allah rokki huuli ko jaara saabu sa deni hen huuli ko fanayi kadi naftorto en gaari ha ɗo min jettima noon e accude haajuma e hammuma e notade noddago ftv sinno ko sogo men taw ko ɗo mbasen ha weeta saabu ko haate ko gasata kono noon waktu o hankadi fuɗɗimi hirde mi tottuma konngol kala konngol ma bakkudingol kala kadi yiyandema kadi ftv bisimilla merci doyen ene fof ko weltare dirde wandiraɓe haaldudu men e hollitdumen kadi hono golle mutuel de santé o yettem henet
Oumar, min jettima e garagal ma. No gandirmi ni Malick ko noon kadi gandirmi Oumar. Allah kadi en seedi ɗum, fane kadi en seedi ɗum, saabu kanko ndin min gollidimo duuɓi joyi. Min gollidimo ɗo e pompato duuɓi joyi minen gondi. Mbeɗa andi kadi darde makko, ɓeɗo kala en mo kaali mbeɗa wawi mumnade mi haalake ɗum ha laaɓeten. Oumar en gari ha ɗo haalaka gasata yonata eftide kadi yettima haaju mo gaccuɗa o garɗa nowataɗani sinno ko sago amen kanko wona e haqqille ma mbeɗa andi tawɗo ha weeta haala ha ɓenma ɓuuɓ kono han kadi jammo hankadi fuɗɗima kadi weyade wutotuma konngol kala konngol ma batmigol e kadi yiyande ma tadi e gollal eftide. Merci Mar, a jaaram no feewi. Mbeɗa sikki hannde weltare nde to banggal men mawnde e seertaade ɗiɗi ko hannde fanay en jogiide très grands animateur e wiide hannde fanay hay sen mbawa dañde télé, ɓe mbawa dañde radio national walla oɗo, ɓe mbawa dañde radio communautaire e radio communautaire mbawɗen o dañde fanay pari pour dañde wawɓe ɗum jogaade. Kono Amou Thiès et des animateurs comme Mouhoud Alassane Mar fanay foof pour wadde mobilisé wonɓe ɗo ɓe won caggal leydi ko fof waɗa miijo mum e feere mum e démarche mum mbo wawi wadde foof ha mbayen no Podor ɓe jogui radio communautaire, ha mbayen no Ndioum ɓe jogui radio communautaire, mbayen no Toulel en jogui radio communautaire walla Namrel walla Bokkul. Joni noon enen hande en donkani ɗum wawde dañde par ce que ko démarche tan e peeje so ɗum dañama nde sikki hande FTV en wawi gérde ɗum avec son personnel renforcé. Ɗum ko yiyande ne jeeyi ko jiidani ko hen ko vraiment jiɗmi wadde suggéré, manam jiɗmi rokkude yiyandam hen jimko FTV ni ne mbaɗat ni e affaire uji activité développement ɗi ɓe jogo cuusal tigui rigui mbeɗen nde jogui cuusal ngal ɓeɓe mbaɗ intégré e nder programme uji ma wadde ɓe débat politique par ce que min aussi en dehors des activités de développement comme responsable politique il faut interroger, il faut yimɓe politicien ji so campagne unti walla commune affaire commune aji en nome walla nandi hen yimɓe mbawa jooɗade FTV au moins kala hon ko woni jiyanɗu men, ko woni pandaji men, ko woni ɓe jiɗani noppu o yimɓe kadi cuus jooɗade face à face par ce que wona tout wona fewo wona haade oɗo haala yiyande mum o haala yiyande mum ɓe jeddidir comme no télé jeddi ɗi foof mbaɗat ni te heureusement enen jogui mbawa ɗum wadde par ce que en jii hande no maaro waɗirini animé débat o ko débat contradictoire manam o posé ha o yaltin miijoji yimɓe kala caggal jaaboɗa hen
Donc vraiment, mes propositions, vous avez gandu jang et jangkit, vous n'êtes pas de wonde fouf, y a rawimbe en gandu programme pour jogi, wala ki yidan noko, wala ki nan dian. Donc, yidbe pouran houldi jorda, nien barat nidu, njordo ke kaldek fati politik urungo et politik diwano, tau ke jam et urdo yidu. Parce que kutya baran ki yeo kertan, te ender teba échange, arwa yo bom tanji hen an mit mba ala. Uno ki yed tout mon, mit ala jaram, on jaram et urdo invitation. E ñaagaat al yo Allah nawru yes FTV nawru fana yes nawru diwan fana yes nawru Senegal yes ko ko dum tan ci non nan on jaara merci Allah jaaram jaaram monsieur le maire représentant de la jeunesse prend de ko casque ta dit donc adi rendina fof e ko non tan mom artu cede ko monsieur Tall Arma Kona pour conseil de la jeunesse pour l'appui de l'ONG, mais que le Conseil de la jeunesse va attendre nos joutes. Nous sommes tous ensemble au niveau de Fanaï. Nous avons donc un endroit pour voir le bureau de l'ONG, nous avons un bureau de l'ONG. Nous avons un bureau de l'ONG, nous avons un bureau de l'ONG, et un bureau de Touré, Mohamed Touré, Tchangaï. Nous avons un fait Matba, et un bureau de l'ONG. Et à chaque fois, le Conseil de la jeunesse est reconnu par l'État, et que nous avons créé. Donc, conseil, on doit aussi dire, mais quelqu'un doit effectivement nous unir pour faire notre idée, parce que c'est CLD, oui, ou le CLD, oui, niveau où on doit être convoqué. Nous avons aussi dit, bon, peut-être on a l'information, à chaque fois nous, on doit être une minute, on doit être une lettre, ou le conseil municipal, ou le gouvernement, on doit envoyer une lettre, convocation pour le retraite, parce qu'il faut que tu oublies le retraite. Une commission jeunesse, nous avons mais le conseil communal de la jeunesse, à chaque fois, Mamin Totoum, et tout, il y a eu le président Makoui, avec un malade au Dakar, il y a eu le Totoum. Donc, comme toujours, Mamin Mbakman, il y a eu le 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 jeunesse, il y a eu le Mbakman engagé. Il y a eu le Mbakman, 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 wonde mer ummi ko ender yimbe une fois yimbe madam élire tan c'est comme si yimbe débat bi RDC ko donc wonbe hun gonanton ko yimbe tawi a woni ton a wonanan ton net be sikki jaran kan won toner wadde net so dañi tiarelo har battro mer mer wawa andu tiarelo yimbe fof mer conseil yimbe yeb ngaraf mer yeb patof yeb nam na ton ko soglay ma yeb kar parce que yimbe kan toy ton kat djuk nit toner wadde yimbe mer ñaari hit yo ngara toujours aimé parce que si doum na war ko golangal yes ke heddi ko dem RDF TV enen kebi hik cadeau de Noël wala man dan biro fin d'année 222 millions ngandu da ko partenaire wi men espagnol wi mbadum en der commune fanay temi di en nogas et quelques millions ngandu da ko partenaire wi ngandu seul commune fanay dañu et dans le département de Podor jokkindira la cour commune fanay et commune ci gondi espagne ndaj ñen don témé ki et nogas et quelques millions taw ganda kayisu ke di ha ko ndiam don ke di en kebi dum en de hiran en ligni mandat men en ligni ke hay jogor do wone jango jam so ari ma taw don kayisu ndiam kam ci den commune fanay certain problème ndiam définitivement oy oy dubi set su dum yow himi atay FTV ma aray d'abord Mamoud Alsey Mar won émission mak o do mbo wadaro émission mo ganduda bat faayid vraiment ko teddungal mangal wori hande teddinti ciukago fanay mbirum ni nan tan o debi sonno min kebin programme law tan vraiment ma wor mbeddir en préparer ni taw suka ngou fof ma yidi men do taw mo min mbaade hen des t-shirts taw min mbaade hen des cadeaux mo min mbaade hen programme ke do halnimde dum gonno mi miijaade mais malheureusement tan o faa mais donc yalla rokku min wurdiran ha saha goddo ma wod ligirden kedi paama kedi cuga mu hanti ma won partenaire émission ma won partenaire FTV parce que dum do ko hundi ganduda hundi webay a chaque fois dum min jehi reunion min de kal reunion go tawen kal wiya enen cugli radio communautaire wala enen cugli chaîne télévision pour wadan min diviser programme wu meren même bi hay minen kay minen jogi téléphone ay minen ket on programme minen nanon dum en a chaque fois modi dum dal
waɗiɗum Podor waɗi ɗum Thile, donc andude nde FTV FTV amin mbiyat min jeyi par ce que mbiɗen ɗo fuɗɗi haa hakkudami ha moti yes hay goto ɓe sikka hay goto ma jeyi, donc wadde mairie aussi kadi il faut hen jaggude te inchallah à chaque fois kadi maire kadi amin kaalu ɗum guilo wonani maire haa ɗo woni ɗo maire haa ɗo yarate ɗo hin ko utilise o FTV wadde ɗum ɗo ko Allah jogui jobdi Allah tan wawmon yobde guila e caméra mama guila e photographe o guila e animateur o guila e le directeur en personne e liggotoɓe fof vraiment min jarinimoɗon min beltinimon min ñaginimon Allah tan yo Allah naw ɗum yeeso e ɓe sik fanaynaka fof nendu o diwan o fof nendu o yimɓe fof nendu o wawi tan ko yawrude yeeso nduɗen mais mbaɗen hen kadi ballal meɗen nduɗen kadi mais mbaɗen hen juuɗe meɗen nduɗen mais kadi ballem jagganorem e vraiment ha hunde wawa yarude yeeso Mamadou Alassane Mar Thioubal fana e weltinimam vraiment ɓe jettimam ɓe jarinimam ɓe ñaginima Allah kadi ñaginimam Allah moƴƴere vraiment e teddugal ngal mbaɗɗa ngal e juuɗe mabɓe ɓe ñaguima Allah yo en tawam ɗo hikka yo Allah rokku men tawtereede ngu wuuri taw projet ji min foof ene marsi e kadi mi gayanta kadi taw mi yettani collaborateur uji mairie ɗi gonɗi ɗo waye Ibrahima Sy ko neɗɗo tampude e fate handicapé ji Oumarane ko erdi ko CDS aɗani comité de santé ko changeant mbi sikki wiyete ko comité de développement sanitaire jaɓɓal kesal kadi golletiɗe gole gollaji hakkude mabɓe mairie kadi vraiment gollal joɗgal woni ɗon hen Malick Tine kadi kasali ko noon hen donc vraiment mbi sikki hande kala secteur mo ƴettuɗa e dans le département de Podor commune fana inen yeeso donc ñaguiɗen kadi ko yo yimɓe Tine o ko o tottimi ɗum handicapé ji gonɗi e nder département de Podor ko 3698 ujunnaji tati e temedde jeegom e capanɗe jeenayyi e jeetati handicapé ɗen e Podor e nder département de Podor wadde paamen tan yimɓe men cellani donc yo Allah rokku meɗen walde jaam bandiraɓe Allah jaramon jarama merci Allah jarama on jarama bandiraɓe ko idi foof mbimi est ce que cukagu faray onon ɓeɗo wuppuɓande leɗɗe moon ngarɗon ka tawtede jamm o e indi gardiɗo ayaw ngo kono Amadou Sow ɓurɗo andirde Amadou Thiel mi on kamma hatto Amadou Fanay mbi sikki min jettimon onon bandiraɓe arɓiɗo noddade jaaɓi notade gaari kadi kaalimi fanaynaɓe kadi gueɗe men ɗi jogui min jettimon mbiɗen ñaago moon kadi waƴƴen jamo noon won dariɓe hen min jogui noon jettore tentuɗo e Mamoudou Racine Feño wondemo ndeɗo e wondemo nde ladde junggo makko ɗen eftide jaaɗo ha soodi appareil addi e woni caggal leydi en jogui moƴƴu mum guil programme haala feede hannde so fof ngo fini mo noddu mo nama maire Aliou Gaye eɗo ɓe limtani jammaji ɗiɗɗi hoɗo programme mbatteɗo ɓen mbaɗi hen juuɗe mabɓe hono Aliou Gaye kanko woni maire men maire commune Fanay o min gel men Alassane Djibou kanko e docteur Dem docteur Dem kanko woni joguiɗo o pharmacie no e Aissata Mboy Yaya Diallo Aliou Badara Diop Ibrahima Bawol Ibrahima Sina yu kelli e Oumar Ba miɗen ñaago mon yaafuy noon wasata taw haalata haalata hergitnen hen wona anni amen woni anni amen tan ko fewnude e moƴƴinde kala noon konngol jaltugol ɗo e kulle amen so tawi firtanen hen minen ñaago mon yaafuy Allah jaramon jarama jamm o ari ha ɗo mi wawa noon sofde mi haalani bandiraɓe ɗum ɗo ko gonnimi ko tottimi ko Souleymane Feño rawani ko ni o waɗi hikkat ko ni o waɗi eɗen ñaagno Allah moƴƴere waɗi onon cukamu gandon ɗum ɗo ko Souleymane Feño waɗɗum yaa rawani ko ni o waɗi hande mi doftoyata mi ɗamoji Allah jarama on jarama
jango non ko jango mon ko ngandi jango hasmi halal ko ngandi cheikh si ko ngandi ko jango mon wadi jango sun kirtim ko do ha salat cheikh si mon bismil mon jango yo adul ken ka teedi mbuul al jaram on jaram yo adul ken walde jam. Merci.